on the TV. Tit on the TV. Edige du tit on the coin. Ndaje na veloti. Njen, njen. So restaurant da je. Njen, njen. Restaurant da je no di. Njen, njen. Teka na veloti. Njen, njen. Ndaje na veloti. Njen, njen. So restaurant da je. Njen, njen. Restaurant da je no di. Njen. Jen, Jen, musibbe cedube hedi beranda ko gurdam cagal la jittuden bajjir jom yurme do humpi din do bagge aduna yurme de hertindi wala do to watalla karan kanko tagi dendangal dinde asamanuji tame leydele o tagi jom jibgol eldal e forsa o moydo be darbe kanko ni mo ngonga ha mofta ha ko mo pitale ardigaji mo ne tamande mo dule ne bajjo ko isiyam ko be ci modana babbe do makka moy yibbe jine gi tagra sababu non pa gosse mono je jeppo to de ne le baba ndurde tali fa de ha ba da ke dowru bol ne sawno kala ni da wore do ujol wore wono do ne ngi yibbe yam ko be wala bi yam ndari yam ko be ci to re ci bi do bawdo wonde e jukki bi dara de kala on biyama ki sal bajire mon en gatti wadde ne badde de ne tawno fudire ki wi wadi wacci ko wawre biya ko so hudi ci Allah ina wala ko bo gere tawa hande non so tawi no tigirigi en bi wonde eden jaha eden baajo ya e dar ladde de bien wonde en jaggi barodi taktakiri wodi o mo ganna daware ma gorko chaybo o mo ganna daware ma jiddu pula ko batta ko pula ko te kala ko pula ko dudu ne hebi ene hebi ene hebi woni artiste renommé international ambassadeur Mauritanie Sénégal woni Ousmane Gagné mo hay goto wata présenté hadde e dernier de foot grand yewdo mi salmini mo Didier Dou mi weltima hande ko weltare mawnde de garda tawda kam e place am tawda kam to ganduda hande kala jiddo jaggu Ousmane Gagné so tawda woni restaurant dajé e do ari ko minna ma bismillah hande min bas bismillah wala yidi han ko dendal la yidi Didier Dou dendal la yobbe kanko faati pula Ousmane bin Tabarde ko mo tin sa sa da sa mino wala Ousmane Alassane san ani mare mo la sa mino mo fo non no ndara no wori e no jodi e min en tan jodi ko non tigrigi ko ni tan min jodi ri na tawno e le bawi do goro bonen jidinte ndana jidin ya tawno fudire ke yi sa yi go go na go ga da ga go mo da go na tawno ko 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 go na da tawno go ga hay goro wa iti tin tigrigi go go e wi yar wasna tanai da tawno go ga bila da wa da go go hande en garata e hori gondu Ousmane Gagné ya taw no rendo ko de andi ko de Ousmane Gagné ko no Ousmane gador ko mi wonde ko bela wayri buri kari ko taw no sawuni Senegal nga chaamo buri kari level ma ko no sawuni buri kari nga chaamo Senegal level ma hew bi no wonde Ousmane dom bela ko Senegal naaji wala Ousmane bela ko mutte naaji ke simi le ma e ada ndi hal plaare non bi yidi so mula so yaw yetti ya taw no min so mula mo so yaw yetti ya andi ko faati bin tabar ko mo tilen sa sa da fo ko woni fitan da ko faati al sa ani mare mala ko ka woni fitan da dum so tay hakko de Mauritanie Senegal nana kale ko dum wadi ko dum gandi ra ko dum jira ya taw no so yam so ngani tan yete ko Senegal so yam so ngani yo buri ta ya da ngam ko am do kimi ta ngam ko ala fa bi tan ta ngam ko tinna ko do kimi donc ko ngal tar mo am de wari mo Mauritanie sa fa de mo mais bientôt mo min jato inshallah sa ngi parce que mo ni ko wadi Ousmane Gagné nalanke Allah tagi ndire rokine Allah tagi ndire rokki baa yiddo wurtinde ni ko woni ko yiddo wurtinde pulaaw to ngolli to jeyani to jeyaten tuftinte ni ndi ni hol ko mbaaw mi wadde mi wawa wadde ga ga sona yewdo ndanaa ko ko to madina
bandiman kula man habu no kula man hale ganga kula me sen trebo ni di ne bandi dum de kadi ni won to hewto ndiani je defend la couleur pour me tan no hande wala mbewda ci ndaw ko nek dum ko saidi won de kula da won kula sa wona kula ka saidi won kula ar ngona kula de taw kula tan de je de l'histoire histoire de l'Égypte saidi Amérique wone be ki ka la fatte ganda kono saidi fulani e be ngam donc min so Allah wali ko am diabo ngol do non di di a mi wawi wonde nalan e yidde habana di lari nalan ka gal ngal yidde habana di min ngol Allah waki hokki kan ko farta ni wawi dara raay be kifti ni ko badde ko be dara nalan ka be be ko wawi ala ko be buuze de tawno pula go ni yaaji ala ko be buuze de tawno pula go wana hunde fo jabata ala ko buddu musse da tawno pulago kala kala addano dum mandar dar toke dino fi fuddo jab pulago woni de non gol ganda arata tan jaba rokat dum tay woni jabi do jabba exactement ko dum biir tan tay do ko dum ko wayno suf toy way non anna lan ko andu ko jitta woni andu ko faada andu ko jitta woni de nan ki pullo pondo ko tuwa adan din den mad wiyan nobe hoto yimbe din bi net worni ma tenga worno wute maw a ko gen to sam bi e ko fere pullo ni wala wala ni ko ne ko wadi nak pullo ko pula go woni fitan ma ya won ken tiro paske hande sun gala dem ya to tuba ko ni nyantam nyantu gal fulbe jiro bu ya o de ko pullo dum wadani mo pullo wonde pullo ko fitam wonde pullo ko kiram wonde pullo ko chaloto jangu e jam pula go yabbe mo ganduda ina way arde hande borno costume cravate wala borno jeans no yahay wirtono arane na art ila taw futan ko be jeddi ban ciosan mo mun to mo mar taw futan kagal ko ngala makko gal wonani be jeddi dit woni gida yidi ko wona pullo ko kadi pula wona pullo fo adi pula wona pullo ko kadi pula wona pullo fo kadi bare ne wonde nalan ko be fufu de be hawa e kase jogo e kariya hawa gaga ala tiki de nana de ko fulo de kula go di tiki eh ada di la culture pon sa fini ki wonde nalan ada wa yir la rafa kono ya inder kula go ngukat sa ya inder kula go ma kula go holle hokku woni kula go wi ta sa arane en holtam hokku go ya inder kula go hollu ma holku woni hokku woni min pullo ko dum gon moy pullo ko dum do woti an nalen ko kadi baawa wi dum min de sun filiti darana dum ngo gaga ko leno gon darani mi daro mi yaw andu dum ngo ko yit mi yaw andu pula ko hol ko hok pula ko hol tan wa hol ko bandara an non woni gaddo yo kambe woni gaddo kambe hedo do be hedo to be kit a wa fu dum de taw no so be nani ko be jaban dum be mahmi de dum nalen ka do pula ko be kambe nana do jul jul dum ho dum ma wala ni rak baba de taw ko kambe gaddo de kambe d'accord ne calda ni in a way no wonder na la ke der do fundi wala on di yati ngati ni e do banyi na lan ka na lan ke jitu wonde kaliya wala o ko a di je do a hari do hala mawka na taw no minen fof min gon ko fuddade e min jogi no mawni rab amen won e do ko tekki de kuda tan min barni dalam malam kala itu ia itu sudah hewan kita hewan itu baru kita saya mulai Johnny mami hala no hunde so min bi min gon ko fuda tan en garte wasta min hena wasta hena a arte ha jun hala ka arte wasta hena wasta hena but the little word group sub group no gas dalam malam kala bi o wanda hunde hay hunde wala me se des escalier il faut les respecter adan di yaltin do hunde yibe fo ngulla ndiya kari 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 wadani mo hunde de bus e danje do jundun tan yibe bi ma adan di harplare ndem biya ina wadi chas ndeng nado won ko yaltin to jundun inde ma kala to jada ananat me non horo sikku ko amun hen da tawno chaso non do ko chaso woni bus kono ndengo yo tawo ko ndarita paske hande sai ma de bi ma non sai yi wi wadano Usman Ahmed Diop Abu Juba Diop
baba male yela jude acca wele be ditte na la kala hadi jetti do on asuba ko goto hokki donc men min garte wonde des jeunes talents nda tawno ben ha joni nani dingaral gal ils sont en train de prouver beaucoup de choses min suka de wonde tagal be ken koy koy na tan min baawa ta rewni mi wi ma min sikse na wata ka buzz no wata ka mi heppan mi haabay alla de mi Ousman Dembélé ni fi dum ko min wadi concerne mais je sais que ma passion c'est la musique njit mi ko musique mbadan mi ko musique nguran mi ko musique yimbe be non et bokku mi yaltina tan be jida wala mbassi kono carrière mi yahan mi Ousman Dembélé wa yim ya wadi concurrence Abou Diouba en ya wadi concurrence Baba Malen mais holto pa non pod mi ko rewde tiagal mabbe mi jewa holko be mbadi adi jittito mi jettido mi wawa rewde to dum jeewi do minna jango e jam suka be may di ko deggi ni ko be jida rewde tiagal donc mi rewonde won to rewon ne mo rewani rewata kala mo rewani rewata donc minna mi nyaago tan Allah de tawno dañu ngo koy haare musulmi woni parce que nyaade akurul ban mi ngo be dañu fus kar kan tan woti koy haare min ngodi min ngon koy habana dum la ne dum koy darana dum la ne e leddi ko de heewi de non so tawi yimɓe ɓe dari ɓe ɓe mbiya haɓanade leñol neɗɗo haɓanta ko leñol tan wone nder leñol ɗum ɗon koye haɓade nder mum tan haɓano leñol a yaltata leƴƴi goɗɗi jaha leƴƴi goɗɗi kaɓanoɗa leñol ko nder mbawata yeɗ ka kaɓanteɓe leñol donc min ɗum ko haɓana leñol min keppani min ka fiddi wonde so tawi giɗo ma e giɗo ma kadi a ustorta ɓeydorta kono noon gaño ma e gaño ma ko kadi a ɓeydorta kona ustorta exactement fiddi wonde kon ko neɗɗo yahata wonde e nder haɓay banndum fo yo jabodire banndum jumgo exact ɓaɗa feere tiji yiɗe giɗoɓe habde e maɓɓe mbata ɓe ɗum woni geɗal geɗal gonngal timmal ngal mbele naawe geɗal ola en wawi yaade cuɓɓi a min de miwata naawe ke tan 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 wawi yaade mbiyatan tan min min hannde Allah walli ko mi jogui staff mo ngannduɗa mbaɗa liggoto e mabɓe koko bange leydiɗe ma jogui des musiciens mbaɗa liggoto e mabɓe koko bange golle donc entourage am hannde wona hunde fof jaɓan kadi wona hunde fof calcu ma wotko jammi ɓe calo ma wotko ɓe cali mimmiɗa donc ɗum ɗon kadi ko entourage mo ngannduɗa pour dire que Ousmane tu as l'avenir devant toi tu n'es pas pressé yaaru sees yaaru jamm ko jiɗɗa wadde ko ko yeeso ma woni wonani caggal so tawi ko yeeso ma woni noon yaaru sees ɓoydi fof kake entourage naalanke jogotoɓe percé o c'est des gens ɓe ngannduɗa hannde darota mbima tout est possible tout est possible faut pas que nana indema sa nani indema tan mbiya won ko ngoni nantuɗe indemi mbiya won ko ngoni joni maɗa foti yaade min par exemple hande so tawi Ousmane Dembélé wiyam Ousmane Dembélé mi ɓeetnani Ousmane Dembélé kon ganda Ousmane Dembélé to rewi min ndemi koye fuutaji Fouta Mauritanie fof mi waɗi Fouta Mauritanie Fouta Mauritanie fof mi waɗi nde jahatmi ɗo maɗi aussi a waɗi tourné europe non nde jahatmi nde gonanmi Ousmane Gangue nde mbaɗa yiɗi wonde Ousmane Gangue ko fuutaji il faut mbaɗmi noachot jei cartonné avec tous les associations et pourtant mi yaltinani aɗum nde ƴettani ɗo yimɓe sappo e joyi mbaɗa ɗum e nowde men france nden j'avais pas un album elesomi jumani koye festival festival nancidaama ɗigam yaade o ɗon waɗi déclenché parce que ko ɗon tuuba koɓɓe jiita ɓe mbi kamɓe ils sont vraiment intéressé ko mbaɗanmi ko ɓe jiɗi ɗoɗe ɗi pour octobre mi yaade mabɓe ko nde mi ndi france mais ɗum noon fof kadi addi ɗum tan ko gollal ngal kadi ɓeydimi hen à l' époque non seulement ka suka mais ka mataw e nalankagal kono ɗum fof e wawi noon a yiɗigani caggal par ce que a jogi grandeur jogiɗa tractaire tel sorte que tubakoɓe ko jinno waddemo imposé ko an koɓe jinnoɗa waddemo imposé ɗum o mbaɗaɗa imposé par ce que ɓe jinno tan ko nawdemo woodaɓe ɓe gacci ɗo pottuɗaɓe wonde alay saago ɓeeɗo mi wawa yaade ɓe gacci ɓe caggal holno ɗum wano aɗa andi wano grand Ousmane Dj du a haali ɗo haala mbatka fayida aɗa andi ko ɗon wiyete aadi bidaji salade aɗi ɓuuri fettuɗa neɗɗo kala kam waɗa ƴeew neɗɗo tampuɗuɗe mbawa so weeli kadi mbawa ruttude teddugal ngal ɓendeɓe nonniɓe fuutaji ɗi e tourné ɗi eɓe jaahe cuurke eɓe jaahe nguleyki eɓe jaahe jaamoɗi kanjiɗo woni ala e mabɓe foof ko de pinal billahi ha ɗoto kaldeme ma orchestre mi meeɗa dañde musicien mbiyo Ousmane foti jaɓata ha ɗo to kalde ma j'ai deux orchestres et je suis le seul artiste dañɗo deux orchestres sénégal e mauritanie orchestre ko de pinal nana
Mauritanie orchestre de pina non bolaka te yimbe fo ni tourner ni mbadam fo ni jimala won ko manki to mitena daga won ko manki ga mitena donc dum non kadi so kay ben mbadam ni mako woni non ha ko weli ko ari tuba ko ben bi kam 6 personnes pour 49 lo robin dum yaa samba pam nana heegi ko kala ko mandi samba ko 49000 euros pour 6 personnes passeport je fo ta mala wa wuti le bin ko ko be hanki ya no futa be jaha be bawa ni ha 49000 euros bu ni be bin parce que doudou bal hande tan ko ambassadeur mauritanien suisse ko galle mako contrat aussi ni na donc won ko ganda ngala ni ha na lan ko biir man tan ko ko hen sa yalti ni hunde kadi wadi carte na hoto hen sa woni nala kadi woni ad liggo ad suudi bangema ma hoto hen kala kada wadi yaru jam jam ha fere le wana tagal tagal le ko yasu takaw takaw d'accord affaire o ko wana yeso woni affaire de ko tagal woni dum non yo yaru yeso to go nyamu de djuddi no na rokato djuddi ko mo ngo ngati ne dum djuddi yo tay ne ko djuddi ba ay yo non tan djuddi da eh yidi so dula so mo bitta barbo ko mo ci ne so sa da yako mor ci moy ndaje gay dañu wañu musu tout min koy mi malama ngendi yanke ngardo dido ko pla woni ngundam dijedu hako wadi mi jimo wa ide wurti de lañu la wadi mi jimo wa ala etiko vela wali to vela rocky mo vela jido fo yo vela ya la wala mani du selenyo la ha no wande ngurna me chella watan ni moj ngala le nyol burani mi buratami mi koy adi billadi akunda me tenyo la mo dia dua hadi gondi kumen welde wallahi ko tera gumen sadi for of the end kumbaini ko ala ko danya ngurna ma on mo danya ni akil le gondi bu ya yo maranya ko alla joma wopu mae so plagungu ide mae plagungu kange ndi yanke ngardu do dari do wi ko plaro ni ngurda dije dije du tukale tegena tegena ni kange na tere to mo hande non mi sokkan min lo wa yido non yirbe sabi allah nana jodi nana jaba usman pita par nana jaba usman alasan ali par khala kala to maw don wonje gando non yide de ko yide ko nga fulbina do gi wopi ko yino ko yino ti dali mari no ga chona bo nga hakile ke bani dije do aha is that jarama bibe fulbe ngare li ko den non gonen do goto sojuti wonta pol mume ha yalla yu bo ya fo eliman sambo marka tijani ya ko ko kamaj o ko mi de tan mo ko de do ko si ju ju wala ko ko me no tigi Usman Alasan Ali Mariam Fala Usman Binta Barba
kumba cilin sawa sada gorko mo muritari mango gorko mo senegal ali sarne ne ko don sa tayu mo yima en jida cigirgaaju no dato ne tawno daade amde malande dilino de kala indo pulo do way wonde e jokki mi darane ne tawno sa tawi ko pulaagu lallatay ma wona ido burel haaje do burel ya lallatay ma so heddima Ousmane Gaye hakile ma fof atoro ko futo ko mun ber nokku men do katrede nokkade den ko jeddi buri go wani de mari ko di gari be ber so do ko ti ko ti wona do patte cheral ko he dur ma ci wona ki so tawi pulu ya mo yo hor non ko nokku mun do haare nokkade marajo ni fangoma yo marima mala wala madandara ben peje ma yango anan mi ulango yewe ne degre pokire lamno je chite mi ye dimi dimi bo me sagata nana lumbo dane ma yo hanni mi non me jo ga ma yango no me fai lo de me no go fai ma yango ni me chene ani ura no tigri ari ura la ari ura la Oni ya Ousmane Gaye la passer du Sénégal série de Mauritanie machallah c'est pas une bonne de communication une communication c'est une bonne taille une sont très bien donc on a eu à l'équipe du Bande Moko moi qui n'ai pas fait de Moko Ousmane ne te le voit pas oh on a une idée nous avons une bonne taille de Moko como assim tinha tal dona de boy perfeito quando ninguém mais ninguém em casa tinha tungal gal ganda da hora mas aquela ganda de tipo a gente era ali de tipo gal com ninguém em casa que ninguém de por tudo que de isso uma coisa eu ando na lei eu ando eu forma para o meu hal ei ali saúde na lei fiti darna dinimo ayani kalbi ko ngendi kalbi ko ti babana din sayani nan wala be won to don't me hali yon ko be hew le be ngare ngam ko television kala mala ni ko kan ko sisi ko kala le be ngare de ni ko ko te ba yon ma procurei tudo isso, sou pedido ao cal, cal nem me deu mais nada, ano a ano, se me limito a ele em cor, engano a ele com heftina ele não, já vem, já passa muito mal, vai de novo deram, samba famen, vai de novo, chia cien, vai de novo, ablaim by gaulen, vai de novo, baba samba mais maturien, vai de novo mais a gaulen, mamu disem ben 400 mamoud gisel kambe be do fof wonto be dande wonto be dande mariya ta Allah non le tawno Allah waddi kambe fof chatman non fof ma addi ko di sinon mon fof ka beede na la kala Allah ma fof gusu do hunde na la kala kam fof ko be so Ousmane Gaye wi am hande mouritel ana ko do wadi yim ala ko darne ko le kewdu gonno mon fof addi non darimias le président de la république ne yahat yahat to sumi yi o wer ko yoyim so yimi kom jaho pula gungo hitti yas et so no sa woni na lek ya un moment il faut jalta ya goddo ya wa ka bande ko ga bawa ad goddo kadi sa woni bande gosta na yalta ne bande o do ko don tan mo da un kanja on sa yetti ke ma alwa ka ba jefe mo est-ce que jël ko gol ma mauritanie arté wa gaay le sénégal ala ko bonnat ma ko to tiddi ba wala do ko te haaje kere ma acci ci par rapport ba di brité da tawno Ousmane ne jogori no don dole Ousmane ne tambori no ci di tiddi mauritanie wadi e da rolo to ma à l'époque ne di day ci kala ko ne ci woto ala sa ko ma Ousmane ci ne ne tum don hanki par rapport aussi hanke de liwo ko di sa adan di pourquoi wa wa Ousmane Yona Karamati. C'est ma propre décision. Et pourtant, j'ai un orchestre qui m'attend. Est-ce qu'on est dans la haute? Non. Il n'a pas de haute. Parce que pourquoi?
toujours il faut lutter pour évoluer dans la cour des grands. Parce que, et pourtant, moi-même, en Mauritanie, en France, j'ai fait 7 ans en France. Et pourtant, moi-même, en France, mais au Sénégal. Et pourtant, on a donné le rendez-vous au niveau artisan, tout le temps. Donc, quand on dit le tout, et qu'on dit nous, et qu'on parle de nous, de représenter, c'est important. Quand il y a eu un hankiko, et pourtant il est le numéro 1. Et pourtant ils sont là quand même ngodo hande pula waawa yaade yeso gaga ben darak ko ben Allah wadi do Ousmane Hamadou Diouf. I mean toujours yewon ni koy ben gandu da hande won ko jinde be maji min mi yewaram wadani mi hebata ko kalo mu anda ko halata keddo to ko kalo gandu ko halata dum be jigo be exactement dum be jigo ko min hande so tayi appel ci wonde hunde accept adan hande so mi jodi no mu murtan an ciakam pourquoi am adi Ousmane Gangue won un grand artiste adi Ousmane Gangue daro sur les scènes internationales joni min puddo rimi koy mariage mais ma fut duty de mariage wana Ousmane Gangue no des 5e bien joué un mariage et pas sous Ousmane Gangue no des 6e wala Ousmane Gangue no don dit yidem dans des grandes scènes odon dit yidem to Ousmane Gangue mo dit on dit then avance ben madam no critique ana wana nana ka kana ala ke mariage mada lawo mi fama mais j'ai compris hande balo no DJ du sono wada mariage ko neta ala ko ni dar ida wi do jodi mariage ni to ni yare no da no ni kada ajum ka ta wada to latin ay mi halan ko ne yes mi halan ma hu eske da ni eske da ni or ko ko ni difference or in jam ko ko ni difference jama in jam or morte ke jama or morte ke yetake kala ko ni yes subak ñalaw ma ande yedum chaque jour dum tay sayi dum non yoro yoro exactement ko non jambi way nafe ko war ko jambi way nafe ko or wa dum nafe est ce que la femme dit nafe non il faut pas mal adam pourquoi ay suka do wonbe jour de mariage yebbe mat non parce que ko on de dum ko do ni ko non won tin jatta sa heydu buri kara nanda nanda no ko rendo ko rendi sa fini suba kala samedi fu vendredi samedi dimanche ado no de mariage adi matan adi jure a heda tan kono saaji njorda keida taw jidda ko ko muul ko uttin ko ganda jangay jom sana uttina dum ko ko ma njor a keida wona donc so tayi hande min Ousmane Gangue tan min fo ngande no baali buri tan jon jon mi fina mi jatta tan ya no so ay mi sey ki nan ay sek vendredi dari ya samedi mi do ta na so ko yi no Ousmane Gangue be ah wogay jor do watti ko mo do so ay yar way bayal ko so do mariage do do aspect ta kam kono non so tayi ko mo ndewdu mi quelque part mo baddu mi a jehila da fop ndani bi yi ko na resse wala hande dige du minum na resse ado fu ti dum ta fray ni parce que je suis allé à l'école. Voilà, exactement. Je suis allé à l'école. Exactement. Jodi non men natti yide Ousmane Gangue e da jodo tele ngol Ousmane akelba ngol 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 ko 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 papa ko ko yi wala na yi haji ko ko yi ko ay man haa ni kan ko ko ka wala wala ni la ti ka pa sa haa ri ha ko Ousmane Gangue yi so do c'est pas un producteur un artiste Ousmane Gangue yi so c'est un grand frère. Je te donne un exemple. Il est une soirée, ma soirée, mon. Côté publicité, il me dit la publicité du média de tel, matériel et tout. Comment tu me dis ça date du nom de Ibn Dour, de la date du nom de Ibn Dour, à Abin Dour, non, non, non. Coco de artiste, c'est nous. Coco qui crée la boca. Coco grande et bugle la boca. Ce qu'elle fait, il m'a hande so mi invita ma téfam so mi naati téfam mi ndir ah yow ni keur gi nga bokk parce que ngane étiquette mi ci ma do way signé un contrat avec Vincent ni do do ko no ko contrat won no contrat won de guess ngone ndur na hedo kam elle m'a demandé combien de fois pour moi de renouveler ne dit non je ne renouvelle pas parce que ici c'est ma maison c'est ma famille
dès que vous avez besoin de moi, je suis à votre disposition. Est-ce qu'à soi, il n'y a pas de différence entre vous? Non, mais quand je parle, il n'y a pas meilleur Ousmane Gagné. Mais je parle au nom de Ousmane Gagné. Il n'y a pas meilleur que Youssou, il n'y a pas meilleur que Prince Tahar. Parce qu'ils ont fait beaucoup de choses pour moi. Ce que je veux dire, c'est que je veux dire, entre Ousmane Gangue et Prince Tahar, c'est le plus un problème de label, c'est la famille. Ouais. Dès que j'ai besoin de Prince Tahar, il y a vite fait. Il y a le troisième album de Nanara. On a un problème de société. Société, vous dites société pour la vie. Pour ta consommer des artistes. Est-ce que la femme, normalement, société pour la vie, 90%, je vais tourner en Europe, je vais me faire un peu. Mais quand il y a des producteurs, des soirées, quand c'est des producteurs, je vais me faire un peu. Il y a un grand théâtre. C'est par rapport à ça, on, vous les artistes, surtout aussi, on entend des vidéos, on voit les talents, on de dos. Des fois, on a une opportunité, ou on a une soukade, bien bas, on a des découvertes en Europe. Non, attends, je te coupe directement. Vas-y, comme tu vois. Mais ça ne va pas dire que je suis un homme.
ena nandi yimɓe sarto ɗum e nder pulaagu ndu hannde so tawi wonde wiyama Ousmane Diagne nana waɗaya tourni ɗacciɗo DJ du nawi DJ Bourse e sa famille ɗacciɗo DJ du nawi abano stress e nder on tuma taw ko fulɓe yahata haaldoyde ko fulɓe waɗata commune ɗum je ci pas d' accord avec ça haala so ñawi yonande celli exactement ɗum mbimami joni joni holko kalaman mbimami eɗen jogui pan pan mo joguiɗenno ko de producteur sukaɓe yontaɓe ɗum ngala e ni e naalal kakalla tawa ko yontaɓe waɗoɓe des programmes à l' extérieur Ousmane Diagne emin jiiɗi peejanamen Bercy kono noon on a vu un jeune qui s' appelle DJ Dou mais ce jeune là il est extraordinaire ey en gaddanno kanko wonata micro central mais sa faji leƴƴi goɗɗi mbaɗi programme mum ƴetti naalankoɓe mum ƴetti dijeji mumen a donc onon kadi yo won sukaɓe yaltuɓe en dehors de naalankagal ngal taw ko yontaɓe des producteurs jogo audace e grand théâtre germain mi ƴetta Sally Diaw minomo grand théâtre oko keftanaɗo ko dijo du dokke men micro central nawemo télévision ngaji ɗi waɗa la promotion des artistes mboɗo yiyaɗo hene programme uji fulɓe ɓe gandanɗa hoorema taw ko fulɓe jogui ɗum ɓe megani ittude spot aji mabɓe ɓe totta ɗum tigui rigui ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe totta ɗum ko defuɓe ɓe jaɓu ɗumen des centaine de mille soɓe gare ma mbiya wonde koye leñine an koye leñine pourtant koye leñine ɗum kam onon kam kono ko waɗan nana ɗum ar fijen min koye leñio piya ɗum prix ɓiye no série min koye leñine jeeya koye leñine jeeɗa non mi hokkuma yeru dokkuma yeru aw moɗɗaɗi hade fijoya Fouta sa hokkiɓe prix ɓe mbiya o omin mbawa addude mo Fouta de trop cher en guittan ɗo noon naalen ko goɗɗo mo jeeyatajoɗɗo non mais je dis personne mais jinmi wiidema tan ko addoɓe halpularen addoɓe naalankoɓɓe sa wi aɗa yaaha Fouta ɓe mbiyata ko no ile trop cher min mbawa yobdemo ko namdi ko anani kadi son pelliti oɗon nowa naalankoɓe wonɓe ɓe jeeya koye makko oɗon pari pour yobde ɗumen kalis donc ɗum ɗon hannde wawa ɓamtude naalankoɓe fulɓe c' est pas possible est ce qu' on a alɗuɓe menɓe jiɗi oɗon ko ɗum woni problème o c' est décomplexé c'est décomplexé e fannuji ɗi foof fanuɓe ɓe nder biroji complexé aɗani momi haalano hunde gonɗo pullo mo yummum woni pullo bamum woni pullo so hersi haarde pulaagu fiɗo complexé koɗɗo Fouta mo bamum hoɗi Fouta yummum hoɗi Fouta so hersi hodde Fouta ko complexé neɗɗo joɗotoɗo e nder bureau aɗa jodde leƴƴi goɗɗi aɗa hersa haalde leñol ma tu es complexé ça je te le dis min hannde kala noon mbawmi waade je suis dans le milieu n' importe quel milieu mais je parle le poulaar somaɗa yima ɗon kadi ananata goɗɗum so wona poulaar wiyete ko pelbi wayno e kala ko wawi wonde foof ma est ce que je ne suis pas complexé je suis à l' aise pour être peur mais ko yimɓe foof teɗɗon to yidde wonde ni so tawi aussi ko wayno yiso nduri hen walla ko wayno waali hen ni so jeeyi hande europe soɓe mbiyani ana tukalori ɓe cikata wonde ko suwara mabɓe welani alors que oɗon jogui naalankoɓe ɓe ganduɗa hoorema yimoɓe e ɗemgal ngal ene kalana jomumen ko nanata ine pindino ɗumen ijama nder finatawa o so tawi ɗena siftorani ɗumen mbaɗanɗa ɗumen ko poɗɗa wadde men e janggo e jaam so tawi ɗemgal ngal mayi walla leñol ngol mayi ko anori ɗum mi ɓeydanma hunde ay yo sukaɓe ɓe ndaw on a besoin de producteur on a besoin déjà ɓe ganduɗa mbaɗa ko événmation ƴettoɓe naalankoɓe ɗiɓɓe fulɓe ɓe mbaɗono moyen kalis sponsor uji ɗi kadi duttoɗon kadi jogoɗon fulla e fayde wawde wallude ɓe haaɓe mbawa dañde courage wallude naalankoɓɓe bandiraɓe naalankagal pulaagu nona ɗo bandiraɓe jamma e ñalawma ina wiye gaare kaɓanoɗen leñol gaare daranoɗen leñol leñol ngol wawa yaade gaga culture mum yahani yesso il faut yimɓeɓe paama hunde onon yontaɓe wonɓe ɗo so élection yonti non fo daro ko Fouta jeeyani ko banggue temps jeeyani ɓena kaɓaga ɓeno dukkaga won fo wi koye kaari gonɗum koye kaari gonɗum koye élection tan jomu kono noon wonko ganduɗa kañum adi ɗum naalankoɓe fulɓe hannde joɗoɗe mon joɗo lebbi ɗiɗi lebbi tati on nanta naalanka mawɗo ɗo hannde piɗɗo ɗo programme mawɗo ɗo e nder Dakar pourquoi ɗum holko tagui naalankoɓe te jamma e ñalawma leƴƴi goɗɗi ɗi subaka jamma e ñalawma oɗon jiiya naalankoɓe nana dari no mbaɗane programme uji mawɗum no piɗi minen emin pooti ummade min daro mais kadi saɗa daro yota aɗa walla wallede nde ko ɗum ɓe ganduɗa c'est des sponsor joguiɓe ko ganduɗa no mbawi wallude programme no mbawi wallude ko ganduɗa hade so waɗa ma pulaagu yite hen hoore mum ɓe daro ɓe mballa ɓe ɗo mais wonko ganduɗa so tawi yettima ɗo hannde yeɓe gandu ça fait peur pour wiide ka naalanke hankulaɓe il faut yimɓeɓe daro jogo audace wiide pourquoi so ɓe jeehi grand théâtre min jaha grand théâtre ƴeewe mali mali se ɗe bambara daroto mbaɗa programme uji mabɓe france états unis partoutwalla guine walla guine mais pulaagu ngu hannde no yaaji hayhande artiste guine ɓurɗo famɗude sa ne ari e nder réseau sociaux e tawra ko joomi e joomi e jogui ko boni boni koko million d'abonné ɗum ko jinguere waɗata ɗum kono hannde ne satti naalanke men mo jiyata tigui rigui yaltina son walla clip dañeɗo 1 million de vues sa limi ɗum
sa limi dum do ay nana o jodi bi telephone sa limi dum a limi Ousmane Gagné woni morso mum jombaajo a limi hen baba mala e ndoro don dum a limi hen advice et sa famille a limi hen l'autre là en tiagni mo woni ce gala woni gondo pour gondo fulado artiste fulado là ah dabi non c'est pas dabi l'autre là woni jeune on don tam il est bien dongo dara et sa famille presque ko djogo non foti ali tra goddo mo ganda wona djigi de million d'abonnés hande taw ko clip mum wala œuvre mum men yalti dum téré mbi fuddo ko buri hewde eden mbi fuddo ko buri darade djé mo me hala no hunde ay wana ha welma an ko djigi ma da hala mo ngari adriya djigi de wardi djigi de ko da mo wardi ne ko avec tes propres moyens d'abord. Avec tes propres moyens d'abord. Alors, tu dois la lumière, alors, tu dois la caméra, alors, tu dois la caméra, alors, tu dois la caméra, alors, tu dois la caméra. Il faut que tu dois la caméra. Au nom de l'État, il y a des États-Unis, il y a des Canada, il y a YouTube, il y a des émissions de DJ. L'émission de la Réunion, il y a des gens qui ont fait. Taxi, il y a des gens. Taxi, non. Oh mon gars, la cage au bout du groupe. Alors, on a gagné quelques années, mais pas grave. On a gagné un peu. C'est bien qu'on a gagné un peu. On a gagné un peu. On a gagné un peu. On a gagné un peu. Aussi, il faut que nous lions dans la carte. Surtout aussi, quand il y a des gens comme les arabes télé, pour que nous gagnions 300 personnes. Donc, il faut que nous gagnions 250 000 euros par mois. Ça, c'est de l'argent. Pour tout le monde. Il y a le sourd, mec. Il y a le sourd. Recommande dans l'essence. Gardez la carte. Voilà l'émission. C'est deux groupes qui ont parlé. Un morceau ne m'a pas donné interprété pour morceau d'un de vous. Vas-y. Quand vous avez le matin, vous avez l'air à l'eau. Sojama jengi sondogu foyni takon poli nana korele de sobiga mando wai evende somayongo deji veli lumbade grela moraya mi eve ya yin lado war sa bella grelio katunia mara jodi fongo mayo mari mama lore madandara bempeje mayo go njaji mi njati timi ha nan mi ulago yewe ne ngar ko girelo njimi non ba mesa katabi alumbota de mayo kan ko pay mayo go na li rai cheni kan jo kai mayo go na ju pay do ni mimi eto dia pri se na go futa nena Saula ni mi ulata eskana velma Saula ni mi ulata eskana velma Mimi de sheri ma joni eskana velma Dije du dije du dije Kume mabo sare ma sangor ma Maranya go alla joma ngurna mana wali na fore Yalla sure Yalla dane dije Kali por kange ngari chai bo wo Moda mama le wi mama le Gili no na wana pne de boy de boru to wala pne ko ke ko ko Ila maro Hoko mi na gili no Bibi so buina bro kama jeri to te pampi de gi
mo yew yidde yida ko mo yew yidde yidaani gilli re beli ha dati mumri gilli re dahni ha ko ci mumri yidde non ko yi ko jimi ko nan ko nanbi ko daare ko jegimbi ko debbe ko degide ko ay so tawi nanda andi ko yidiri nanno anana ni de ay so tawi nanda nanda mo hol ko yidiri nanno haali ando andi do sirti tay nanno ne tawno gilli gona ko memate gilli gona ko membate gilli gona ko sifate gilli gona ko andate ko heedi do heedi non ko biida gilli ko hette men min nanani andi ceduno gilli ko hettere tagade sora e fitado kala ade ene tenkir do dande tashi adan di holde dadde hen dadgal ko nawre jungo ko nawre jungo hen dadgal ko dagi tepere ko dagi tepere hen dadgal ko demgal ko demgal gal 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 nu da kanyum gal da gelli sa yidi sa halare a totat ngam waro sa yidi sa totali tigri ga ya min mi jabi mo ye yi te yida kasa mo ulbina do gi wo pi ko yin na na ke ke yida no di ja min ko anda mi yimma sheri se mi leli ma ku le jama min na na dale ma mi anda ko yi gili na musi min di ma min di ma mi ngannu ni ko gonga anan dino nganda ha gili na musi waawi haalande mo ɗum ko ɗacci ɗo debbo mum ton to fuuto kumbu yimmen nokku men ɗo katre ɗen no kana ɗen ɗo geddi ɓuri goo waɗi demaani fooɗi jiggaani ɗo wiyete sono côté côté ɗakke cenan ko rey dowrumaji te horo ƴiye so tawi pullo wiyaama yo woot ko ha tigi rigi ɗon ɗo hattere nokka ɗen taw jom nana waala fenndo ɓe mbi so tawi galle baaba tigi rigi añanima ko añananima koyeyana ko taña ɗum winde tawna woni waala fenndo ya jomum ɗo woni tigi rigi ɗo toɓata marmalla yiyaani nena yiyaani baaba ɗon mbiya tan ladde annda ɓimoƴƴo kono ɓimoƴƴo yo anndu hoore mum ladde allah e jerennde annda ɓimoƴƴo yo ɓimoƴƴo anndu hoore mum jamma jenga jeenga koɗde ñaara ndeggu foye ɗo ɓingel gonno hoote leƴƴe no woye yeene mayangaruto deeji oɗo leli ga e ndaɓɓude mum no woni waala fenndo jangannda no duje oɗo leli ga e leecel mum ina woni américa saare mawnde yimɓe ɓe kala ne ɗaani ɓesodanima weeti ɓeɗa noo no muɓɓo gise oɗogoga dije ɓe ne ɗano ɗano to ko gise lenni ko mbiɗa ko dije kanko mo futini gise mi nanani omo mijo sanga dambour mi nanani oyone mijo sanga ne ditta woro daw gilli ene ɓorɗe ne cumti ga woro woro gilli gilli ine miija sangane wudere mum sammina ndesan non ko gillino ɗo non so tawi a namdi mo debbo wima ko ɗo ndesaani mo daani min mi finninam ko ndesaani ko ɗo ndesaami ɗo ndesaami no heɓe ngannda ko konngol ngol fira waraaki je firtanma so debbo wima ko ɗo ndesaani Ousmane so debbo wima ko ɗo ndesaani so tawi miijo ma hakkille ma waƴƴaani sikka wonde wima ko ɗo galle o resa ko nde sami fitti wonde moni kala koko tettini e gudel mum ha tiiɗi ko ma alhayri waɗe ko wojji ƴakke sirƴe waƴƴe ko randi ƴakke sirƴe waƴƴe ko olɗi ƴakke sirƴe waƴƴe Ousmane ngol ɓuri ko woni koroa wadde noon so tawi wonde ɗum wojji fitti wonde boye ma sene wojja yo wojjiɗ ɗo foti wojji ɗen ɗo ɗum no keɓɗeɗa e wudere ma sammine e galle tigiɗi ɗo foti sammine ɗo ɗum tagi sa namdama mbiya wonde ko ɗo nde sami mimi noon anndude pucce ɓe baali fo waawde daranaade leñolmo ɗijeedu ko kalɗa ko ko furankaaga ɗo nde saami jallo abou asad botti wonde fitti ko ɗo wudere nde sammina ɗum ɗo nde saami a haali baaɗiraage lam noon wolum nere ballaaga wononi ngeddi hakkille jallo abou asad botti wi kam dije mbiyo minaam oyi neɗɗo ko leñol so tawi neɗɗo woni leñol terɗe laato kinɗe so terɗe laatima kiɗɗe gaddinaji ɗi gona ɗaɗi so gaddinaji ɗi woni ɗeɗi wiyi kam dije ɗemgal ngal wona ƴiƴam so tawi ɗemgal ngal selli neɗɗo o sella o semba o daro o daɗo lakka wiyeto ɗo hujjaji leñol ngol
so tawi demgal ngal ñewi bandu ñu ñola wi demgal ñewat bandu ñola so demgal ñewi bandu ñu li jog jotay patti sa jotti may patti dara da may wadde patti sa hadamina da patti so moy seeda batara ko nokane da patti sa jama jengi samiyani mami koyno badan me yayi nan lado war sami allah kreli oy etmiya e dum do ko jio yam e usman gangi na tawno kaddo men joddi won weltor tobe question en di posan ma mere jabo won weltor tobe atal go hana fada den ngi tata gedal ade yima den ngi tata gedal won weltor tobe kare tigiri di jio hakuna ma na tawno en di dum dum fo pa to do resistir to do itere desan o fo pa to e di dum kono do jokku yidu dum na tawno album garo o ma woto balbe en ko wela inshallah rabbi kadi boda andi kala do yaha ono wartu kam kala ko jogi fa halatu kam kala ko dañi o rende fe am wadde non neddo ne jide neddo dugol jide mo fasam taw ngala ngato jokkondiral deysa usman ya wurgo juuti ada yankini kadi ka neddo newi dum tagi kala do noddu mo meede hebi ada hebi ada hebi deysa wadda ajara wa mbi ko so tawi mawdo jabi wadde mawdo dañan minyiral so minyiral jabi wadde minyiral dañan mawdo dara ko kadda do ko fof koy mawdo so mi yaani dum ma kadi jaranta kam ko heddi ko non yebbe gaddu hakku usman gangi e djidi ko chef international wona ti inshallah so mi dum non grand usman mi welti ma ne fewi ne fewi ne fewi e mboda andi sofani ma ko tindir de am eden kal de pula ko ko usman ngi mi wi de mo ko hol wosi o ma ko de dai de de ko bani de wala de konsene na ba ko de ko tan de na ba ko do wala de konsene de ko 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 wosi o ma ko ta e wala de konsene na lan ko de ma mi de tan si vous êtes des producteurs on consultari alors ni mo do wala de programme de ngal ba ko le ni mo na lan ko ni to en hore de ta no na lan ko de ha pla de ke no ba de jouer ke bi a la moy tawawa ni da handa si do na lan ka da tan rek awa kito wala salu do ba sonorisation mara do non c'est pas possible de dare dire ni wan na lan ke no si ke foi le be pa mon sa uni na lan so allo da kaimo fa tan do da de ba sa uni na lan so allo ha kaimo do da de ba do do mo won tin de ne do ba da awa tu su dire de da ka awawa kala da fida ta e kofar da haje ya ta Usman awawa hotte e galle nokku mo ngana da hore ma wore ko da na don ko jita do da jidi ko wada so hore ma kal gullo wa ila haji wala dum pe dinala ki da ko wajji kina de ko Usman e do gidi fu ko kofar e dinala dai dum tagi ndi ni nala ki so tawi Allah walli ma dani indi xam yepp fa Allah sa dani indi kadi ngam na kadi won ko tayadi ko tayi ta kulli hali wala ko dusma so dum sa dum kadi majja be do dum na kam ni jaba ko timisi e kam ko mawo dum won bi bi ya hayi ni walla ala kono ballen na lam ko be won be les be yibbe won yibbe habana de ni won ballen gendi ya ko be en dan ta yibbe won bi darna de ni won ballen suka do wadde dije ti ya ko yibbe won ko yibbe wa handa dije to kalis mo wadde kamera mo wadde do ko biro mi nan ko nay de ba o ko jaran de ko kamera wadde ne le ni won ay hande itti fof wadde ni do hande sa itti camera mi do min balla tooda man dal ni micro sensible ah dije min balla fi ma man dal ni ngol Usman gangi jatta guitar nul da kam man dal ni ngol goddo goddo ngita sabar ndokka dum man dal e hay fallu ji jom walla fi mari hay wala en partager video ji mum e ci suite do wala donc mbaynir to mi tan ko yoyinde be pam ko won programme mi ngone do mum mais inshallah je vais te communiquer sa mon hala na inshallah do e Dakar so Allah jabi so tay min ngay parce que min pomo jora bot na ko ci emission mi bat reporter donc donc ko non ko non tigiri dum non grand Usman gangi bo dandi sa da wayno bay noto da ko guitaro avant tout d'abord mi samini kayasi c'est mon grand frère de valeur te net mo ngal da ma jiddu pula ko jiddo wande jiddo kadi aussi commune mo mbolo biran hawri gongre gonga kaya min bawa joda do emission taw bi ciftrani ma da tawno hande wona tan Usman mais kala nalanki biu wi ni bi ma bi so holiti mo hore mo so holiti tari mo hore mo fof ada jagana mo jumbe kon non Usman bo di kala seeda e programme mo ngandanda hore ma en exclusivité kala to ma bi do
panno bi ka wodo nyalaw me halal ma le 7 mai ke par marketing bedo wodo bi jidi ci sa evenement ci sa djima do nana galbe na do ke par marketing et des doutes dédiés du tédougal hay dum nako salle bo 6200 places ke wodo ko ak ha yidu hora biene na sa buli le do ruto sa ko en do do biene na du tédougal kon lo ruto de tédougal haje ni gurdu taw ko fulu taw ko tukulen ge dayani hay 35 raw dum ko gude yetade dum sal taw non ene jogori zuudo to authentique ene jogori zuudo to Ousmane Gagné ene jogori zuudo to inshallah Abou Djibaye bu tous wala ni der so yonti nyalaw moko nyalaw donc nak xol era mo bata era de fulu kadi hay sin ko sala boto ngal day digi ngora no ko andaye to bismillah itedini rewolu kadi itti fofu fayru ba do djumba kadi en jitti fofu fayru ba do djumba pulaw ne tawno so tayi goto en dido fuppe be indra ko pulaw ko indra ay dige do nyaloma mako nyaloma men so fe na do feliti no wino mo ni mako men mo ni wonde mo soka hadani ma andu ko faada e ko faada djumba holare ne yakare ne yitte ne fof so tawi yimbe gecci dum galdon gedal dokimo dum ko andi gemi dum hore ma wonde mo suka kare hadata ma teddi ned kono kadi so den yonti insha Allah hay so mi andabe kambe anu ganduno bo mi ar sababu dama mo watta ko bonni watta ko insha Allah kala ko ganduda do fudi yaade en ko banni promotion mo ni jakk e par marketing bo sigala ndi ko fe e par marketing non ko heddi ko ko pentani juude Allah martal martal wallahi mo wadde mabbe jeede mawni insha Allah so Allah jabi ma wako bade inshallah nyalo mo so yonti kadi ma Ousmane bi tabarka ko ci la sa sala ko wino ko fu wali inshallah d'accord merci beaucoup grand Ousmane dum non en beltini mo si cameraman men Mor Diouf machallah Diouf sere dum non Ousmane bismillah udira gitaro anandi non ko gadda kala ko gadda ma ren ko dum tasume dum non tito de tini ko grand frère Ousmane Gagné hande wonno invité men e kodo tito de dum non bandiraɓe musidɓe nde tawno ko fantane mawɗo joddade men e grand o sonno ko sago men ko haware batten kono noon inchallah saha ha tawi go so tawi tito de Paris e salon ngaji mum ma grand Ousmane Gagné ar joɗo e ndero ɗum dj ju joɗo ɓe mbatta face à face ɓe joɗo pulaw ɓe haydirti nena ɗum noon ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñago Bakary e Baatu wasal ɗum gongol Ousmane dokalon Mor Diouf mayo maye kino dibubi ina weli yerde ko to fam miskine kamadam non dawri bella hanu ma sakuda billah biya ponnan ma nyada henno kala belle mala eza kala belle mala mala te kan mangono ha so te kan na be noddi ngem ngem te kan dane mayo noddi ngem ngen tekandande mayo noddi ngen ngen mayel jawan non so noddi ngen ngen wallan uddi bubi ina weli yarde ko to fam miskine be hamadam non dawri bella no ma sa kure bilal fiya pam non ma ne ne ko pala no dani jule ma so DJ do noddi Yeah, yeah. Har say di juuf elam. Yeah, yeah. Juuf jam har pula. Yeah, yeah. Dakaru chani jom noti. Yeah, yeah. Muri chani na be noti. Yeah, yeah. Pula ko koi no na veli mi. Yeah, yeah. Wallahi koi no mi velti ma. Yeah, chito na TV. Yeah, yeah, yeah. Chito na TV. Yeah. Yeah, chito na TV koy non noddi. Yeah, yeah. Senge innim sata. Yeah, yeah. Senge innim sata. Yeah, yeah. Chito na TV so noddi. Yeah, yeah. Sayidi Diouf elam. Yeah, yeah. Sayidi Diouf non noddi. Yeah, yeah. Omar Diouf elam so noddi. Yeah, yeah. Ndaje na be noddi. Yeah, yeah. So restaurant ndaje. Yeah. Yen restaurant da yenodi yen yen te kanabe beni
Tito on the TV. Eddie J. Do Tito on the coin.